Seren futa lillahi hajetoɗen to seren ɓe holaɓe ɓur'e gunas. Seren futa lillahi hajetoɗen to seren ɓe holaɓe ɓur'e gunas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بندرابي يبي ينكوبي بيندي تي في تقدر لمن جتي الله من جولي النبي صلى الله عليه وسلم من شالمني أون لاول غونغول هاجوني إن غرتي يوتر ميدن أربع داكا hande eden ɗo e Daka Fas Gunas eden gondi ɗo e ceerno meɗen ceerno Habibu mo ceerno Amati Diane ba Fas Gunas eden kalda e makko e caggal nde min jetti Allah ceerno min calmini on min calmini dennagal ɓe min tawi e Daka he ewa mbiɗen ko min garto namdade on koko fati e Daka o holno Daka o sosira. Alhamdulillahi wala mahmuda siwa Allah alhamdulillahi hatta yarda Allah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي هو الرحمة المهداة من الله سبحانه وتعالى إلى خلقه والذي قال فيه سبحانه وتعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين دونو أون نلالو الله صلى الله عليه وسلم كالك وودي ko Allah wonira ko kanko sallallahu alayhi wa sallam hunde fof omoye mun gongol ngol neɗɗo andi ngol hakkille hebti e gongol datngol hakkille ngol hakkille wawani hebtude Allah noon no waɗani hakkille gurtorgal e wawde andude wonde koko woodi hayso anda no woodiri ɗum waɗi ceerno radiyallahu ta'ala anhu e bande hande he e bande subaka hande he omo wiya paaɗoto Allah jiilotoɗo Allah almudo kala ko ina waɗa yo tawnu hen nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam so ñamat ñamde nde o fiɓa omo barkinoro nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e ñamde he so yarat o fiɓa omo barkinoro nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e yarde he so haalat konguɗi ɗi o rewna ɗi e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam so deƴƴat deƴƴere nde o rewna ɗum e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ha wana ala fofof e makko ko suuɗi ma ko feeñi so wana tan omo rutti ɗum e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam omo rewni ɗum e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam faade Allah en juuli e on nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mo Allah feeñiri yo wanan tagore mun jurum yo Allah yurmoro ɗum tagore mun e ñaago Allah e barke nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam on jurum gaddaɗo ha fof en keɓa ha wana kala ko tampini tagore nde kala ko satti e dow maɓɓe ɗum wanata koko satti e dow makko sifimo ɗon azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim yo weluya Allah woni ceerno men Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu mo kanko on nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam darni yo lomto ɗum o sellini ngal lomtongal o humni lomtongal ngal ha heddi ko nelaɗo Allah hertori sallallahu alayhi wa sallam on noon Allah waɗi ɗum kañum ne ko kañum woni ceerno men ɗum ni eɗen jettira ɗum Allah laawol gongol caggal yettirde Allah wonde en e ɓesgu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko kanko nela e men no nelira e tago Allah go fof ni sallallahu alayhi wa sallam kanko ceerno men Cheikhna Ahmad Tidiane ko Allah ɓornimo ko e wutteji teddungal e wutteji mangu e wutteji gandal mun e sirruji mun e ɓure mun e dokke mun
ɗin ɗon wutteji fuu haa heddi ko hertori ko ɗum fuu omo ɓorni ɗum almuɓe makko. ene jaa e mawɓe ɓen almuɓe ɓorniɓe ɗin wutteji makko fof. ceerno men cheikhna alhaji mouhammad saidou radiallahu taala anhu mo Allah waɗi hande yo en gon e mbeelu mum, yo en gon e les ɓuɓri mum. alhamdulillahi rabbil alamin. goɗɗo kanko ceerno cheikhna alhaji mouhammad saidou sabu teskade ɗum oɗo mana o wi alaytu bilbayti l atiqi آليت بالبيت العتيق إن الحياة بظله لحباء إن الحياة بظله لحباء بينما قل كنيم ويريكو إن الحياة بدونه لهباء إن الحياة بظله لهباء ونري آليت بالبيت العتيق وركنه إن الحياة بظله لحباء وندري سود الله وندري كو الله ودي سود هي وندنو mo Allah waɗi moƴƴani rokki yo wuur e nder ɓuubri makko on ko dokkaɗo. innal hayata bi dhillihi wuurde e nder ɓuubri makko lahiba on ko dokkal. baynama gadinoɗo mo ene yiruno wiide innal alaytu bil bayti al atiqi wa ruknihi innal hayata bi dunihi la haba'u. ɓe wondiri suudu ndu e ko Allah waɗi e mayru wuurde taw wuurdani makko ɗam gurdam wona gurdam. alhamdulillahi rabbil alamin. kamɓe fof goto maɓɓe fof e teskuya mum onne kadi yo weluyo Allah wone mum radiyallahu ta'ala an. ko kaliten ɗo ko noon eko namdiɗa ko daka o ɗo daka ɗomin goni ɗo wona ko ɗum namdiɗa. daka o ɗomin goni ɗo wana minen cinci ɗum. minen ni gargol amen e aduna ko tawi daka o fuɗɗama. daka o sosama ko adi nde min garata e aduna. ɗum waɗi minen emin jettira Allah min komin moynuɓe daka o min jibinako e nder daka he nde min garata e aduna tawi wonno e hakkillaji jinnaɓe amen, wonno e miijoji jinnaɓe amen, doganno e ƴiƴameje jinnaɓe amen rewɓe maɓɓe e worɓe, wonno e ƴiƴameje maɓɓe ko daka o e yidde daka o yidde joom daka o. ɗin ɗon miijoji ƴogueteɗi e yidde daka o e yidde ceerno koye ɗin miijoji Allah ñaawi gargol amen e aduna. emin jettira ɗum Allah walhamdulillahi rabbil alamin. ɗum waɗi wona minen cosi daka o kono walillahi alhamdu ko e daka he min jibina komin ɓiɓɓe daka o. ceerno radiallahu taala anhu fodde gandalam ndeɗo fatarare ndeɗo ɗodde ɗomin jooɗi ɗo ko kanko sosi ɗum. o sosdi ɗum noon e ceerno makko sabu andudemi o waɗata hunde so wona e jopogol on walla e cumnugol on walla e taqriru on. ɗum waɗi ko kamɓe ɗiɗo mbiyanmi cosi oɗo daka so tawi ko cosɗo daka o namdiɗa. ceerno e ceerno mum woni cheikhna alhaji mouhammad saidou radiallahu taala anhu min gari e dow ɗum. ceerno ko ceerno ahmad tidiani fas. ceerno makko ko ceerno men enen fof cheikhna alhaji mouhammad saidou radiallahu taala anhu. mbiɗa andi tawde namdiɗa ko cosɗo ɗo o ngu oɗo ndeɗo fatarade daka fas naɓe ko wiyete daka fas ko so tawi ko cosɗo ɗum. ɗum waɗi mbima minen ko hen min jibina wona minen cosi ɗum. sosi ɗum ko ceerno. mbiɗa andi noon wonta kanko tan ko kanko e ceerno makko fof nde wonno saabu andudemi o waɗata so wona ko on yamirimo walla ko jopanimo walla ko sumnimo walla ko suɓanimo. mi tawanoɓe hen mi abbata ko hen min
hakke koɓe jonimi kala komi tawrani ɓe mi tawetake hen ɗum sa namdima ɗum mamin kal kono amma kam somi tawranoɓe daka min somi tawranoɓe daka yiidemi daka fof addantami ha mi eɓɓana hooram daka bal min kala komi tawrani ɓe ɗum mi tawetake e mum yettode wodani Allah noon mi tawrani ɓe ko wona deftere Allah mi tawrani ɓe ko wona sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mi tawrani ɓe ko wona almudagal maɓɓe e cheikhna ahmada tidiani radiallahu taala ay ngal almudagal e cheikhna ahmada tidiani ko ɓe gonani cheikhna ahmada tidiani almuɓɓe ko ɗum jibinani ɓe welede Allah nden welede Allah jibinani ɓe daka biteɗo welede Allah o won almudagal mabɓe e cheikhna ahmada tidiani ɓe dawa ɓe dendaga ɓe gara ɓe gollano ceerno ɓe piiɓe ko cheikhna ahmada tidiani ɓe gollanta ɓe dawana ceerno ɓe piiɓata ko cheikhna ahmada tidiani ɓe dawanta ceerno ne kadi ina fiɓi ina wonani ɓe cheikhna ahmada tidiani radiallahu taala an ɗum jippine mabɓe kamɓe fof welede Allah daka o heeɓi jibina e nder hen joni a haali ko fate daka o kono ko jinnaɗo o sosno ɗum woni kadi ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Fass ha joni kadi an ne wayno so yimɓe gari daka saaha ene haale micro yimɓe ne dawa guesa ceerno eyyi ne famɗi ɗon anduɓe ko fate dawol ngol te ne wayno ko an ardi nde wonno an kewmi nande aɗa hirjina hen yimɓeɓe aɗa ardiɓe kadi to banggue guila e dawol he ako nandi hen joni holko ciftinta yimɓe ko fate dawol ngol e holko pamtaɓe ko woni hen eyyi mi jaɓani toon min ardi to ɗum ala hen mi jaɓani to min ardi to ɗum ala hen woni hen ko enen fof tan ko en almuɓe eɗen dawa ceerno neli en wiyen kabru dental ngal eɗen dawra ni janggo kono ɗum waɗani en gardiɗo dawol taka o kay ardiɓe mum ko ceerno radiallahu taala anu mawɓe dawol ngol ne kadi ɓen nan toon ɓen ko ceerno Murtada e ɓesgu mum yo Allah yoɓɓe moƴƴere ha darga daro kala arɓe ɗo ina golla ceerno e dawol ceerno Murtada e ceerno Mouhamadou Lamine e ɓesgu mabɓe gueɗal mabɓe ina hen saabu ko kamɓe gonno hooreɓe goni hooreɓe ha joni minen komin nelaɓe tan yomin mbi yo yimɓeɓe mana emin lomti ɗemgal ceerno kono wona to banggue mawɗo dawol wona on ton banggue mawɓe dawol ngol ko ceerno Murtada e ɓesgu muɗum rahmatullahi ala ceerno Murtada ɓesgu makko nanɗo eɓe daari hen no ɓe darortono hen e ko ɓuuri no ɓe darortono hen ni ko labti ha wayno langue ni feeñi ha hankati elle peñgol ngol ha jarani haalde sa wi ya haal ɗum tan kalgol ngol wonata ko ustude ɗum Mahamadul Busiri wi radiallahu taala anhu wa min shiddati zuhuri l khafau eyyi ɗo joni so en mbi en kaal ɗum tan mbiten ko eɗen gusta ɗum saabu en kalata ɗum e fodde mum wayno ko elle ɗum foti ko ɗo kalɗen ɗo tewal haalu tawi ɓuuri ɗon kono noon hay goto kam majjani so tawi almuɓe yinnotoɓe Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam wonande almuɓe to almuɓe ala majjuɓe almuɓe yinnotoɓe Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam dartoɓe welede Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam laawol ɓurgol mawnude ngol ɓe dartirta welede Allah ko tampande ceerno o ha ceerno o weleɓe ɗum noon woni daka ayi ko jiita ɗo e daka ko wona hunde fewjande eɓɓa no ziyaruji gowi fewjirede eɓɓire ni wona noon jibinira wona noon heɓira wona noon ardi bal daka o ardi ko almuɓe ɓen ɗon yinnoɓe Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam jiiɗi cheikhna ahmada tidiani jiiɗi wallede faade e Allah ɓen garanno ga ene jinnoro Allah yidde tampande ceerno eɓe gandi ceerno jeeya ko eɓe ganduɗa inna min ibadillahi man law aksama ala llahi la abarrahu ceerno koye ɓen jeeya eɓe gandi ɗum ɓe gara ga ɓe denda ga ɓe gona ga balɗe
eɓe liggoo e ngesa makko eɓe lewana mo so ɓe ngari ga noon nde wonno kanko woni fandare makko e maɓɓe ko fewnude ɓe o tawa ɓe ga o julda e maɓɓe waktuji ɗi o waajoɓe o yewta ɓe o siftina ɓe Allah o yinna ɓe Allah o yinna ɓe nelaɗo Allah sallllahu alih wa sallam o yinna ɓe cheikhna ahmad tidiani radiallahu taala anhu o wona kadi omon nehira e nder hen pittali maɓɓe e ruhuji maɓɓe ɗum noon ɗe ngun goobu e ndinnedi battina e ɓerde maɓɓe so ɓe kooti tawi ɓe gayni golle ɗe ɓe hitande fandede kadi ɓe garta e dow noon ko alda e tongade wonde ko data doɗɗaɗo sabu nde ko haaju o no alhaali feeñiri fof e nder hen noon e nder hen haa joloyi ɓe keeɓi hen welede Allah Allah welaɓe hen jibinani ɓe joni hankkadi yoɓe mbattu ɗum ñalawma toɗɗaɗo ay ɗum jibini ɗum ko dawol ngol kala ko dañaɗo e moƴƴere e daka he e dowuji ko jaabeteɗo e haajuji ko humteteɗo e jokkoreji endem keɓeteɗo ɗo e dewe Allah keɓeteɗo ɗo ɗum ɗo fof jibini ɗum ko ngol ɗon dawol welede Allah heɓande ɗon de e ɗum noon aɗa andi ko way noon so neɗɗo wina haala ɗum haalata fodde mum kono wawa haalde fodde majjum kañum kam fodde mum haalatako e ko famɗi tan ko eɗen ganda e moƴƴere dawol ngol ko wonde no darto o Allah ala lawol ngol o dartirta Allah ko ɓuuri tampande ceerno makko tawi ko ceerno jettiɗo to Allah tawi kadi omo fandi Allah ɗum kam ko wattan jiita mem jiita Allah darni daka nde ko alda e darnugol ceerno ko darnugol Allah ceerno woni haaju mum ko l'islam o felliti duwanade l'islam o felliti o duwono l'islam woni ko l'islam o duwanto joni noon o yamire yo ɓe Allah waɗi yo ndeni alqur'ana silka silkeji alqur'ana ñande fof tawa kala denɗo ene fof ene heɓa silke o yamiri yoɓe janggo salatu ala nabi bi salatil fatihi ko famɗi fof taw jomum ina heɓa ujunnaji 12 so tawi ronki ɗum noon hankkadi tellito ha martaba leso ujunere o yamiraɓe kadi yoɓe janggu sayfi hisbu sayfi ɗumne kadi 4 o yamiraɓe kadi yoɓe janggu hisbul bahari ɗumne kadi 4 ko jiida noon e dewe Allah goɗɗe ɗeɓe gowno wadde tawa e batti hen ɗeɗo dewe Allah ɗum fof so rendinama waɗe hadiya nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nelde nelaɗo sallllahu alih wa sallam o jokkore faade Allah o duwonoro ɗum l'islam o duwonoro ɗum tagore Allah o duwonoro ɗum leydi ndi e leyɗele julɓe ko ɗum ɗo de woni ko gollete to daka e wattude hen noon caggal darima juldede waktuji ɗi 5 e julde e rendirede wasifaji ɗiɗi ɗum kadi fande hen neɗɗo o nehire hen wowtude yaade jama nde wonno julde nde fewata ko taw ina juuloya jama wowtinde hen terɗe jomum en ɓe e nedeɓe e julde e waɗoyde wasifaji ɗiɗi wowtinde ɗum hen ko wona ɗum ko jewte makko ɗe ɗina duttaɓe faade Allah ɗina allati tajma'uhum billahi wa bi rasulihi sallllahu alayhi wa sallam wa bi cheikh ma jama'ahum illa ala allahi subhanahu wa ta'ala wa illa ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa illa ala الشيخ رضي الله تعالى عنه فصار يجمعهم بأحاديثه وبمواعيده على الله سبحانه وتعالى ويدلهم عليه بحاله ولسانه ومقاله فلا تكلم له فلا حديث له إلا على هذا وينتنا هنون كدي والده بكدي أدنى بمصالحهم الدنيوية hono ceerno haaliri nane subaka ni o wi en yen tinno e diine men kadi tinnoɗen e golle men moƴƴinen golle men dañen no cuuroruɗen dañen no moƴƴinirɗen diine men ɗum ɗo de woni daka so wonko yanti hen nde wonno moƴƴere jibinan moƴƴere moƴƴere jibinan moƴƴere jokke en ɗemeje ɗe ɗen tan na foti nawde neɗɗo daka jokke en ɗemeje gonɗe ɗo ɗe limotako haaldotako nafoje e fayidaji gonɗi hen ɗi limotako haaldotako kono hunde hen foof ala ko heɓɓano fof ko Allah tan addi moƴƴere mum e ɓural mum tan en gandano en tinano tan o addani en mbiyeɗen ɓame en dañi woni en ɓami alhamdulillahi rabbil alamin damay conseil rek ku ko mën rek nga ñëw fi bu dee benn yoon sax nga ñëw ko fi parce que mag ñi nga xam ne jiitu woon nañu ma fi doon naa waxtaan ak ñoom parce que man depuis 1990 maa ngi ñëw Daaka mais benn rakk ci Daaka bi rek fii mën na sauver nit ki
Ceerno dafa ne ci gàttal xamul ku fi am benn rakk rek looy mën a defati ba yàlla lakk la xam nga loolu lu am solo la. bandiraɓe hono no jiruɗen ni hande kadi en gari de Daka Fas Gounass machallah en keeɓi ɗo gandal en keeɓi ɗo ɓeydare ceerno meɗen ceerno Habibou famni en no fewi en keeɓi hay famde ndeke Daka e dawol jaadi walla mbiya dawol guesa ceerno dawetegol ɗo ngol adi Daka woni saabu kañum woni sababu Daka o haalni en wonde Daka wona ko yimɓe jooɗi ina mbaɗi programme ina mbanna ceerno no mbiɗen o famni en wonde ko dawol guesa ceerno ngol adi Daka addi walla mbiyen kañum addi Daka saabu ko ɓe dawanno guese ceerno yimɓe ndendanno dawa guese ceerno ne gollana ceerno kadi wawa jooɗade kañum nde kala to woni koye gollande l'islam woni o tawaɓe toon e nder koɓe gollata guese makko ngo omo yewtanaɓe ko fati e diine o omo haalnaɓe Allah omo haalnaɓe nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam omo wajoɓe omo wasiyoɓe eyyi jewteɗe noon naata ɓerɗe ɗe ha ɓerɗe ɗe kecciɗa haaɓe jejjita kiisa golle ɗe ɗum waɗi noon hankkadi soɓe kooti tuuyo muɗum jaggaɓe ha hitande fof ɓe mbawa radde hitande fof ɓe gara ɗum woni sababu ha Daka o wayi ni woniri ni wadde enen arɓe Dakaɓe wata jejjiten golle guese ceerno ɗe kala keɓɗo yo daw guese ceerno saabu ɗum woni lasli ko ɗum addi Daka joni en tottan ceerno meɗen ceerno Nasir Ba o uddana en yewtere nde e Alqur'ana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم. Teren futa lillahi hajettoɗen to seren ɓe holaɓe ɓur'e Gounass. Teren futa lillahi hajettoɗen to seren ɓe holaɓe ɓur'e Gounass.